Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe fulfulde walla mbiyen yeeɓiyankoɓe Pindi TV bisimilla mon e nder tan roɓɓindu jaydeli no dañirton ɗum subaka foof ɗo e nder Pindi TV oɗon jaada hen e bandi mon debbo Aissata Ndiaye e Amadou An walla Amadou Moussa An. Amadou bisimilla ma. Banimba Aissata jam walema en calmini yeeɓiyankoɓe kala ɗoɓe goni e ɗoɓe goniri e mbaadi kuftidinde hande noon jayde ɗi no wayno ɓe gari koye toɓɓe tati ha toɓɓe nayyi mayen gandu ɗum e nder jaydeji leydi men Sénégal. Ko noon tigui toɓɓe tati ha toɓɓe nayyi ina jeeya hen kay Ousmane Tanor Dieng ɗum noon puɗɗitoɗen tan koye l'Observateur. sigi jayde l'Observateur ko jayde groupe Futur Média kañum kay arti e hello muɗum arawanigo koko yewiti ko e gueɗe ɗe ganduɗa ɗe ko gueɗe Ousmane Tanor Dieng e gueɗe goɗɗe ɗum ɗon noon ene wayno kanko jayde ndi wi ko Ousmane Tanor Dieng oɗo saaha tan mona tigui e dow kammuji e nder e dow weeyo noon tan jayde wiiri ɗum ɗon noon hande oɗo saaha hande mawrutte teddugal kanko mo ganduɗa o ko Ousmane Tanor Dieng e caggal nde ummi toon to Paris wuuro lamorgo leydi France mo wiyata ɗo e Dakar wuuro lamorgo leydi Sénégal ɗum ɗon noon jayde wi hanki tigui omo ganduɗa ko Abdou Diouf tawtorama kono tan kanko Abdou Diouf o dusata walla mbino ɗoftata omo ganduɗa o ko neɗɗo makko hono Ousmane Tanor Dieng holko jeeyi sababu noon kanko mo ganduɗa o ko menoro wonde hoorejo leydi Sénégal hono Abdou Diouf o ƴettani konngol e wiide jayde ina tawe e nder ko ganduɗa ko ɗum woni e jayde wiitede l'Observateur ɓeɓe ganduɗa noon ko ha joni wiyama to banggue ruttudemo teddugal to banggue honor militaire ma waɗe hande toon to AIBD ko adi kay komo ɗofte o wiroye toon to wuuro makko wiyetego Nguédiene. Ko noon tigui Amadou ɗum noon en batta sona arde e témoin ha joni heddi tan koye Ousmane Tanor Dieng. ha hande koye Ousmane Tanor Dieng tigui jayde nde heddi hayso tawi ina yaltiri kelle goɗɗe e page muɗum ina haala ko witi ko e gueɗe omo ganduɗa o ko Ousmane Tanor Dieng jayde wi noon ko Paris ha toon to Nguéyenne ko noon kadi e rewde toon to Dias woni AIBD aéroport international mo Blaise Diagne gonɗo toon to Dias jayde noon wi ene wayno ko ɗanle battidiɗe wonande omo ganduɗa o ko Ousmane Tanor Dieng goski makko ina ɗamina ɗo e Dakar sa waktuji sappo e nayyi so fayi hojomaji capan tati toon to aéroport AIBD holtama noon wonde maw rutte teddugal to banggue e guindi leydi Sénégal ko noon kadi tawi ruttoto ɗum walla mbiyen ardoto tigui ngol ɗon duttugol teddungal ko hoorejo leydi ndi hono président Macky Sall e on tuma noon kanko Ousmane Tanor Dieng mo wirno e toon to wuuro makko wittego Nguéyenne tawi noon dusatamo hen ha joni ko mawɗo leydi ndi hono Macky Sall ko wona ɓen ko ene wayno konngudi omo ganduɗa ko Khalifa Sall e Abdoulaye Wade ene tawe e nder jandi wittede les témoins kanko noon omo ganduɗa ko biteɗo Khalifa Sall holliti wonde ko neɗɗo makko yeehi ko noon kadi ko ciroldiɗo makko hani ko dokomo ha joni mbiyen wajuji e kala e saaha Abdoulaye Wade noon holli wonde ne wayno kay ko neɗɗo tigui jiɗɗo leydi muɗum woni jaade oɗo saaha ko noon kadi ko guuɗi omo ganduɗa o ko Amadou Ba. Non tigui critique jayde critique kañumne kadi yaɓɓi tan koye feelo ko yuti ko e mayde omo ganduɗa o ko Ousmane Tanor Dieng jayde noon ne wayno arti e on ɗon fannu jayde wi ene wayno ko wiri wirde omo ganduɗa ko Ousmane Tanor Dieng hande tigui kanko hoorejo goomu ACCT ne wayno noon jayde wi ko Paris ha toon to Nguéyenne tawi noon koye ha joni koye ɗanle makko tigui battidiɗe e jeeya kanko Ousmane Tanor Dieng foto noon omo ganduɗa o ko yoga e yimɓe arnoɓe hanki toon to Paris ko yuti ko ƴettugol kinnon goski woni ko wiyete levé du corps ina tawe hen omo ganduɗa o ko Lamine Diack e woɗɓe mone mabɓe kala noon ƴetti konngudi kay fewde mo ganduɗa o ko kanko ceerɗo e fittandu makko hono Ousmane Tanor Dieng. Non tigui enquête jayde enquête kañum wayli sawru mbaggu seeɗa ko yetti e ha joni e kabaruji ɗo e nder leydi men Sénégal jayde noon arti ko yetti ko e dirtingol ganduɗa ɗi ko hono sumgoji ardotoɓe guure woni ko wiyete local kannoɗi wadde kay e lewru décembre e ndeɗo hitande jayde noon wi ene wayno ko haɗide walla mbiyen malédiction de local manam tan ko yetti ko e haɗide ganduɗa nde ne teska kala e saaha ko yettiɗi noon sumgoji jayde wi noon ko guila hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe nayyi e capanɗe jeetati e nayyi woni 1984 guila nden ha ɗo leydi Sénégal kala date jaggaɗo ko fate banggue ɗi noon sumgoji koko dirtata jayde arti e ko yewti alhaali Khalifa Sall ko fate banggue rabat d'arrêt mo ganduɗa ko hanki tigui ñawteteno toon to cour suprême de Dakar jayde noon wi ene wayno ko Khalifa Sall waasi kadi hono combat muɗum battidiɗo.
ha joni la tribune ko way non la tribune oɗo subaka kañum ne yaɓi ko e feelo jayde witende enquête ko fate banggue local woni somoji tawi ko ardotoɓe guure ɗo e nder leydi men Sénégal jayde noon wi ene wayno ko kaldigal e nanodiral kala heɓama e yesso ɓe ganduɗa ɓe ko landaji dawrugol woni les partis politiques e tawi mbiyen ko tawtoraɓe ko fate banggue ngal ɗon kaldigal guendi ko wite dialogue national jayde noon wi ne wayno ko local o sa renaki o jogori fade tan koye lewru juin hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas woni 2020 ko fate banggue mo ganduɗa ko alhaali Khalifa Sall jayde arti hen koto banggue rabadare o ɓe kolliti wonde noon ko cour suprême o ne wayno tan joni joni o dartini haalaɓe ceer ko fate banggue alhaali Khalifa Sall. Les Échos e oɗo subaka hande ne wayno kañum kay arti e ko fate banggue gueɗe Khalifa Sall toon to cour suprême ko yutti on ɗon rabadare jayde wi ene wayno ko gueɗe ɗen ɗon kay mo ganduɗa o ko alhaali ko fate banggue on ɗon rabadare ne wayno Khalifa Sall wasi ko yutti ko e haare muɗum tigui watinide gam nde haɓanno e laamu leydi men Sénégal woni l'état kono kadi kanko Khalifa Sall ne wayno o arti e konngudi walla mbiyano suuti konngudi fewde e sankare mo ganduɗa o ko neɗɗo makko hono Ousmane Tanor Dieng holitama noon wonde ene wayno kono Allah mo ganduɗa o joni joni o ina addanimo saɗede no fewi to banggue miijoji hani e suno mo wondi kono ne kadi omo ganduɗa ko Abdoulaye Wade men ɗo wonde horejo leydi Sénégal kañumne suuti konngudi fewde mo ganduɗa o ko Ousmane Tanor Dieng holiti wonde ko gorko mo ganduɗa o ko jondi kiniɗo ɗin konngudi dabɓi woni ɗi Abdoulaye Wade rutiri teddugal omo ganduɗa ko Ousmane Tanor Dieng ko yewti noon e on ɗon fannu holitama ko mawɗo leydi Macky Sall kam jaɓɓoto tigui kinɗon goski kono kadi duusama ha toon to gueyen jayde arti coftal balli ko yewti ko e final payaɗo hakkude leydi men Sénégal e leydi Algérie ɓe kollitino wonde ko baroɗe ɗe kala gaari hanki gam wadde on ɗon entraînement kono tan goto mo ganduɗa tawtora ko woni Alfred Ndiaye. Le quotidien ne wayno kañum ne yaɓɓi ko e dawal coftal balli e CAN Égypte 2019 ko fati on ɗon final kan ɗo wadde hakkude leydi men Sénégal e dowla Égypte e dowla Algérie jafo ɗon jayde noon wi ene wayno ko prime des matchs o saaha tan ko yewti ko e on ɗon final ko fati banggue on ɗon final Coupe d'Afrique des Nations de football holitama wonde noon nawɗo guel ɗon kawguel ma heeb ko tolni e ɗiɗi piccal jeeɗiɗi milliards ko yewti on ɗen ɗon koppereje kono kadi ɓe kolliti wonde ko leydi men Sénégal o saaha tan waɗi e poche muɗum ko tolni e milliard uji ɗiɗi tigui kono tan to banggue on ɗon final kala joueur kala kippu ƴetti ɗum kala kay pettowo ma heeb ko tolni e million ngaji nogas e koppereje CFA ko fate on ɗon banggue ha joni coftal balle stade ko jayde herorino ko fate banggue coftal balli ha tengti e fannu football jayde noon ene wayno wi ko CAN 2019 ko fate banggue on ɗon final leydi men Sénégal kam e Algérie wonata ko aljuma paaɗo holitam noon wonde ko gueɗe jeeɗiɗi walla mbiyen ko 7 duel manam ko poɗodiri jeeɗiɗi jogori teskede e nder on ɗon terrain jayde noon ene wayno ko hakkude baroɗe ɗe eɓe noddirteɓe les Fenech ɓe koltino wonde ko Sadio Mané kañum ma huccidire biteɗo Zéphane ko noon kadi o mo ganduɗa ko Ismaïla Sarr kañum kay joni joni o ma ƴeew yirlude omo ganduɗa ko Ben Sebaini mo wondi club toon to Rennes e leydi France Sané kañum tan joni joni o ma yiilo ne wayno hoolde walla mbiyen ɓittude biteɗo Bounedjah mo ganduɗa ko attaque de Fenech jayde wi ko Idrissa Gana Gueye kañum tan ma ƴeew joni joni o ɓittude e nokku mo ganduɗa ko biteɗo Benacer manam Sabali kañum tan ma ƴeew joni joni o deñude walla haɓɓude omo ganduɗa ko biteɗo Riyad Mahrez ɗum woni ko ɓurno tengtude e nder jande leydi men Sénégal eɗo subaka Aissatou Ndiaye. Amadou Moussa a jarama Allah jarama koye tan stade walla mbiyen ndeɗo jayde coftal ɓalli ko kañum uddata roɓindu jaydeli moɗon ɗum noon en garat tan e gueɗe rendo noon hande tan ine ari e oɗo mo ganduɗa kañum wiyete ko Cheikh Gueye noon ko gawowo kanko Cheikh Gueye noon o fawa ko juuɗe saabi o fawa juuɗe noon woni kanko Cheikh Gueye mataw tan o heeɓi ko haqqille cukalel ganduɗa yete mataw ko mineur ngel ɗon cohlel dewel noon o waɗi feere ha o heeɓi hakkille mum o heeɓi ɗum o wonde muɗum ha woni cowiɗo nde woni cowiɗo noon ko nden tan jignaɓe muɗum tini cohlel ngel yiyete mataw hakkille muɗum heeɓama ɓe jeehe lawol kanko Cheikh Gueye noon nde o yeehe lawol Amadou o wi tan ko kanko cohlel ngel mataw tawannomo suudu makko ɗo noon aɗa andi tan luwaji leydi meɗen ko way noon ina haaɗa hayso tawi cohlel tawma nder suudu ma
ma a fotani wondude e muɗum ɗum ɗon noon Amadou ina hawni seeɗa kanko o wi kadi e nder hen nde o huccite ñawoɓe o wi kadi kanko Cheikh Gueye yummum cukalel ngel wino kone itta reedu ndu kanko noon ko ɗum o sali ɗum saabi yummum cukalel ngel nawimo tan e lawol ɗum noon woni ko ganduɗa yette yummum cukalel ngel salima ɗum ha laaɓi car kanko Cheikh Gueye noon amoni faɗa ñawore makko 23 lewru juillet nduɗo ko nden mataw ñawoɓe kuccita e makko Amadou ne hawni ne wayno ko gueɗɗe ganduɗa ɗe ne teska kala e saaha e nder leydi men Sénégal kadi ko gueɗe ɗe ganduɗa ɗe gona joɗɗe no fewi goho ko ɗum cukalel tokosel ɗiɗi kadi koko fati e banggue o waɗi guel ɗeɗo gueɗe ko hunde hulɓinide ɗum noon ko hen tan ɗin ko guttan mbawaten joni joni uddirde ko yewti ko e jayndeji men e o subaka kono noon tigui bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Pindi TV on jarama e kettugol amin mbiya on tan tottude on aadi janggo so Allahu lamɗo jaaɓi wiide on tan yo Allah waɗe mon jaam on jarama hettuno e caggal caméra ji ko Ndeye Fatou e équipe muɗum wiide ɗum tan Allah jarama ha gongol